bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata balɗe ɗiɗi e lewru korse hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo moon jaydeji dey arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande ko ɓuuri ko heew e jaydeji ɗi dey ɗi garti e gouvernement keso o mo ganduɗa mo darnama e lesdi Sénégal caggal balɗe sappo ɗe ganduɗa dey lesdi ndi joɗima ndi dañani gouvernement ha taki jayde Le Soleil windi ko nouveau gouvernement la grande reconfiguration hina wayno tigi tigi dey jayde Le Soleil wi ko woodi ko waklita woodi ko yawtina woodi hesɓe arɓe noon tigi jayde windiri ɗum très attendu. Le nouveau gouvernement dirigé par Ahmadou Al Aminou Mohamed Lo a été dévoilé hier. Kamde jayde Le Soleil wi ko hanki kikiɗe tigi tigi dey kala gonɗo e Sénégal andi gouvernement keso o ɓe wonɓe hen e ɓe riwaɓe hen jayde ɓisdi hen ko entre continuité et renouvellement. Il compte 18 nouveaux entrants issus de PASTEF, de la coalition Diomaye président, des alliés et de la technocratie. Ina wayno de ko tolnoto e sappo e jeetato e ɓen ɗon jogiiɓe jagorɓe hande e lesdi Sénégal de heɓe jilla e PASTEF, woɗɓe jillaɓe e lande coalition Diomaye président, woɗɓe ɓe noon ko jomumen gande rek ɓe gandanɗa ɓe jillaka e lande politique hay goto. jayde gasniri ko le premier ministre trace sa feuille de route. Ina wayno noon omo gandanɗa ka woni hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal inde mum ko Ahmadou Al Aminou Mohamed Lo de wi woodi bolol ngol sukki kam e ɓe wondi gam tigi tigi liggono Sénégal no hannirtani e nder jayde Le Soleil. jayde le yor kam wi ko le grand remaniement du 1er juin. ina wayno de goo e lewru korse woni 1er juin de nden tigi gouvernement mo Sénégal waklita isi noon jayde yor windi ko un gouvernement sans PASTEF, l'ère des transhumants de l'intérieur. ina wayno de on ɗon gouvernement keso de wot hen ɓe gandanɗa de kamen ko e PASTEF ɓe gimmi ɓe naati e on ɗon gouvernement isi noon woɗɓe ɓe kam ɓe jalti e gouvernement hay ha laaɓi tos ɓe wondunoɓe Ousmane Sonko hanki tawa noon heɓe jilla e oɗo gouvernement keso de hina hen jilla biyeteɗo Yankoba Diémé, Cheikh Diba, Moussa Balla Fofana, Abdoul Ahad Ndiaye, Alioune Dione e Bakary Sarr. ɓen foof de ɓe godino e gouvernement mbo Ousmane Sonko hande noon heɓe jilla e gouvernement Al Aminou Lo e wiide jayde yor. jayde source ade wi ko principal enseignement de la composition du gouvernement Al Aminou Lo, Diomaye n'est plus Sonko. hina wayno de ƴeewa ƴewtinda e gouvernement keso omo ganduɗa Al Aminou Lo hande keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de ina wayno de ƴeewa ƴewtinda tigi tigi de jayde source a wi ko Diomaye kam natti won Sonko ni no wirateno Sonko woni Diomaye woni Sonko. ɗum kam jayde nde wi ɗum yalti hina waɗi tigi ɓe ganduɗa de eɓe gonduno e Ousmane Sonko hanki ɓe gimmima toon ɓe garte e gouvernement keso omo ganduɗa hande ɓe jogiiɓe jagorɓe heɓe tolni e capanɗe tato. jayde source a wi ko ɓe ganduɗa de heɓe gondo hanki jogiiɓe jagorɓe te ko ɓe guitta ɗon ɓen kam ɓe ɗanota ko ha ɓe jalnora baɗo hen no Bamba Cissé kam o gonɗoɗo ministre de l'intérieur riwama. général Biram Diop kamne ina wayno de acci forces armées. justice Yassine Fall immima ɗon. Biram Souley Diop kamne immima e ɗoɗo wondo tawa homo joguino ko fayi e pétrole e ko wayi noon omo ganduɗa ka woni Mabouba Diagne joguinoɗo ko yowati e ndema e gaynaka kamne riwama. Fatou Diouf joguinoɗo ko yowati e awo e ko wayi noon kamne riwama. Olivier Boukal kam wondo fonction publique riwama. Moustapha Ndiek Sare formation professionnelle kamne riwama. Khady Diène Gaye kamne joguino ko yowati e coftal ɓalli e sukaɓe kamne de riwama. Amadou Ba joguinoɗo fina tawa men woni culture kamne riwama. Aline Sall joguinoɗo communication woni jokkodirde kamne de riwama. e si noon Marie Rose Faye joguinoɗo konngol pale e woni porte parole kamne riwama e wiide jayde source a. jayde le parlement de wi ko nouveau gouvernement Diomaye degen 30 technocrates et politique. hina wayno de e oɗo gouvernement keso de Diomaye Faye keyniɗo lesdi Sénégal de hina wayno ko tolnoto e capanɗe tato e ɓe gandanɗa ko jomumen gande e si noon jillaɓe e landaji politique de kamen tigui jilla e on ɗon gouvernement keso. hina wayno jayde windi ko Mouhamadou Makhtar Cissé, ministre de l'intérieur et de la sécurité publique kam
kam dey Mouhamadou Makhtar Cissé kam jogi hande ko yowati e aynude nder lesdi ndi esi noon kala ko fayi e rende innama ade gonɗo e nder Sénégal Boubacar Camara ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation kam tigi on Boubacar Camara de kam jogi hande jagorgal jowetingal e jangde towde duɗe towɗe esi noon kala ko fayi e ɗaɓɓidde e witto kam tigi Boubacar Camara jogi ngal ɗon jagorgal Aliou Gory Diouf ministre de l'environnement et de la transition écologique kam tigi o mo ganduɗa ka woni Aliou Gory Diouf kam de weeɗa ko yowati e taridi men Al Aminou Lo premier ministre. Nous avons un gouvernement d'obligation de résultat kam noon mo ganduɗa kam heyni hande jagorɓe lesdi Sénégal Al Aminou Lo wi ko gouvernement keso ode mbo ala darde mbo ala jonde ko liggey tan mbo foti wat e wiide jayde le parlement jayde. Le témoin quotidien de wi ko réintégration de Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale des députés saisissent le conseil constitutionnel hina wayno de kam Ousmane Sonko natta suudu sarɗiji woni Assemblée nationale de hande wot e fiiliɓe leppi suudu sarɗiji woni député ji de kamen ɓe jahi e suudu ñawirdu ɓurdu tow taw noon hunde jogui ko yoweti e constitution kamen tigui de ɓe mbi ma ɓe jahton ɓe kalmo ngol ɗon nattugol Ousmane Sonko e nder suudu sarɗiji saabu ɓe mbi ɗum rewani lawol hande ɗum rewani lawol jahgo ha taki jayde le témoin addi ɗum e ɗerewol mum adanol jayde. Libération de article ko kewi ko kungel saabu wi ko le Jakartaman Aladji Ndaw conduit une cliente de 19 ans en pleine brousse et la viole sous la menace d'un couteau à Koungheul ina wayno de on mo ganduɗa kam wiyete Aladji Ndaw taw noon hombo hoɗi toon to Koungheul hombo dokna Jakarta de kam tigui naɓi client mum ha leri lakde taw noon kurko debbo o hombo dañi ko tolnoto e duuɓi 19 nden tigui fayini ɗum hulɓini ɗum e si noon yaltini laaɓi wi homo ɗum yuwa ha taki ɓuuri ɗum doole lelode e mum e wiide jayde la libération e ɗerewol mum adunol gasnirten ko coftal ɓalli saabu jayde l'observateur l'Obs windi ko mondial 2026 sélection définitive Moustapha Mbow et Ilay Camara retiré de la liste de Pape Thiaw hina wayno noon ko yowati e DSE walla aduna hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego baroɗe cuɓaɗe gam ɓe jille équipe Sénégal de hanti foof andama saabu noon omo ganduɗa ka woni Moustapha Mbow e Ilay Camara kamen kam ɓe jaltinama e ɗen ɗon baroɗe potɗe tigui tigui jille e équipe Sénégal potɗoya toon to lesɗele denduɗe woni États-Unis Canada e Mexique tawa noon waɗi ɗum ko o mo ganduɗa kam eltata ɗumen biyeteɗo Pape Thiaw e wiide jayde l'observateur jayde. La dépêche kam wi ko final CAN U17 les Lionceaux à 90 minutes d'une deuxième étoile hina wayno de ko yowati e timmode desewal Afrique tawa ko sukaɓe dañɓe duuɓi 17 kamen dey hande ɓe mbaɗata kawtal mumen timmode desewal woni final saabu noon ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓe sukaɓe jillaɓe équipe Sénégal tawa noon koɓe dañɓe duuɓi 17 ha ɓe kantini kamen dey haɗandi ɓe peeri ƴettugal ɗon desewal e si noon hina wayno ko hojomaji 9 rewi hakkude mumen ɓe daña hoodere wondere woni ɓe ƴetta desewal ngal bolol ɗimmol e wiide jayde la dépêche. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o